ko hunde nde ganduɗa cinkal ngal ganduɗa fulɓe ene parnortono ɗum so tawi min mboɗo jaɓi no mbami bonde ngari ni sofde ni somi tuppunoki hay goto ƴewata kam haydara mi nimsani hen saabu tuppugal ko ñantugal pulago oɗo wiite ko Jariyatu Sall debbo pullo jeeyaɗo Fouta Tooro jeeyami ko Gamaji Sare dans le département de Podor présentatrice jibinowo jewte Pulaar e nder groupe immédiat nde mbaɗanmi tuppugal mbeɗa dañi hedde duuɓi 14 e on saaha mi wonano pellinnoɗo tuppade ko sehilaɓam guiƴiraɓam jiiɗi tuppade nde wonno debbo pullo gaynako aɗa jogui ko wiyete ko cinkal caccuma ko cuɗarima kono ɓeydorde mbaddi ma ko tuppade ɗum ko hunde nde ɓe parnori e nder société mabɓe e on saaha babam no andi komi neɗɗo kulɗo reedu o wiyatami ko Fatimata o wi Fatimata mi yamiranima aɗa tuppo est ce que aɗa suusi nde o haali ngol konngol pellinmi mbimomi baba min komi lamtoro o jali o wi mi lamtoro mo suusa tuppade mbimi si hande mi fellitat wadde ko hunde nde ganduɗa cinkal ngal ganduɗa fulɓe ene parnortono ɗum so tawi a tuppaki e nder yontoma e nder jamanu ma e fedde ma sa siiwi ata e worɓe fulɓe ɓe jarata wonno debbo pullo ne heewi gacce ɗum ene tahma puusma tellement ha jaaha tuppoyɗa ɗum koye aada fulɓe aynaɓe premier voyage am à Paris nde garmi ha mbanmi embarquement ha Paris woodi debbo goto jagguɗo kam o nangi me jungo ha natmi o wi kam tu es très belle mbimi merci beaucoup o wimi tu es pël mbimi wi o wi mo limal lay njëkka ñaar rek boo yegsee Paris ngir yàlla ak yenante moom lii laa bëgg nga dindi boo ko indi waa Sénégal soo xamoon ni nga rafetee lii doo ko musa def mbii moom mi annule voyage amo mi okkaɓe biyamo mimi tellomi wasa yaade oui waaw c'est dommage je suis désolé balma mbimi non t'inquiète pour moi parce que mi a haaldirani ɗum pour wadde mi blessé kalduɗa ko yiyande ma mais min ko ɗum ɗo taki jiiɗa kam keftinɗa kam e yimɓe wonɓe ɓe ɗo foof yoɗata yiyam ko est ce que wona ɗum ɗo taki bon hande eɗen e 21e siècle effectivement won yahoɓe pour ittude ɗum mbaɗa laser la nouvelle technologie namdal ngal woni ko beele tuppugal wonko ustata e bote debbo walla wonko ustata e makko so tawi o wiyama ko intellectuel omo janggi walla o wiyama ko étudiante omono jangga université walla o wiyama hande ko présentatrice holko ɗum wawi ustude e mbaddi makko min mi yiyani ɗum ɗon min Jariyatu Sall debbo pullo Jariyatu Alfuutiyu mi nimsata abada eko tawmi pulago eno farnoro mbeɗa farnoro ɗum